فما في يوم مولده في بيت عائشة bandiraɓe julɓe onon wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bandiraɓe bokke jalluɓe ziyara ceerno men ceerno salif sow paɗannoɗo kala hitande heedi ko ñande aljuma 5 aset jeegom lewru janvier hitande ujunnaji 2024 ko ngol wattata arwaniri capantati e tati e gardugol khalifa galle o hono ceerno abou ceerno salif sow e miñum ceerno mouhammadou lamine ceerno salif sow ebe ero dendangal julbe nde tawterte oɗo ziyara hikka noon ziyaro waɗata ke jimandi galle ceerno men ceerno ahmed bokar alpha ba mbo hoore fonde ma tawtare ziyara o ceerno ibrahima ba kame ɓesgo ceerno yaro ko deju baro bandiraɓe muɗɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe ko ni programme o leldoto ñande aljuma 5 lewru janvier hitande ujunnaji 2024 taggal jaɓɓugal hokko juulal takusan e hadratul jumu'a jamma o ko mawludu nabi mbalen mantude rasul sallallahu alayhi wa sallam ha wet ñande aset jeegom lewru janvier sanga waxtuji jeenay subak joɗɗinde hoɓɓe 10 heures fawi hojomaji capantati ko tara alquranil karim zikrullah wondude jewtitine sanga waxtuji sappo e tati ñalawmo ko cérémonie officielle hakkunde laamu ngu e ɓesgu bokke jalluɓe ina arɗo on cérémonie maire mbo bokke jalluɓe hono abdoulaye daouda diallo président conseil économique social et environnemental bandiraɓe musidɓe tedduɓe so yiya waxtuji sappo e nayyi woni 2 heures ko juulal tusbar ziyara mosele ceerno men ceerno salif sow yo yurmede allah wonema kam e ganale bokke jalluɓe bandiraɓe ñagonoɗen mayɓe julɓe ɓe tawɗen ɓe toon fof so en kaljiti duwodiren e koye men ñagoɗen yo allah hokku en tawtorede o saaha mbo wuuri دفنا ليلة أربعاء في جوف ليل الفضل